Musibe teddube hettiyankoɓe ayawo weltare TV, sondaneri filtima baleri boɗal rumede fere feñay windere feñjay batake bindaɗo amde nayi siilo hitande ujunnaji ɗe nogase goo batake men ko fate gandal. Batake men hande ko fate gandal na yottoɗen ko to bangue dongnugol otoji nde tawno ko ma jangue nde wawe ko gandal woni ɗon. Sabu hande kala mo jiiɗa ene hutoro oto, foti ka dongnowo oto walla ka dongnanteɗo oto, ka jolɗo hen ka jolanaɗo hen, yonti kalen dongnugol oto nde tawno pittali kewɗi keddima e ɗiɗo hen nataliji. En jetti Allah subhanahu wa taala, en juule annabi min tedduɗo mo jamirɗen en juule kala saha, en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu men e o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique, suudu men SAS e gardugol persida docteur Abdourahmani Ka e dendangal bandiraɓe fulɓe ɗo goni kala jambalɗon rendoji men. Ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar, seguene belɗo mo nano ton ko Amadou Thioberi Ba, to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abou Ba, koɗo meɗen hande ko ceerno Oumar Sow, gorko mo nayiɗi gooleje ene tawe nde région mo Louga. Luɓe amin noppi moon nanen holko waɗɗi dongnowo oto ceerno Oumar, hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe, calmina bandiraɓe ngan sanga natanen jewte meɗen ko fate bangue weltare TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hettiyankoɓe weltare TV, mi salmani on, mi juurima on, mi weltanima on. Haldata mon ko Oumar Sow, sufour professionnel jeyaɗo nokku men no biyeteɗo nayɗe gooleje, woni koye région de Louga, département Louga, commune mbo saare men Oumar Sar. Tawateɗo hande nokku biyeteɗo Thiès doknanowo hande ceerno men ceerno Hammadou Samoudou Sow. Mi salmani on ko moƴƴi noon, mi yetti kadi Sar Abdoulaye Sar jiɗɗo waddude am émission prévention routière et sécurité routière. Ceerno Oumar Sow, bandiraɓe fulɓe kala calmiti mama, beltani mama, gorko mon nayde gooleje, buuɗal rumede ene feri ne feri, nayne kuna gooleje ne jaaɓo, ɓirtugal debbo pullo ne ɓiri ha heewi.
namde min hande faati koy dognugol werlaaji woni otoji namdal min gadingal holko waddi neddo dognowo oto gede baddi do ma hade mako nadde oto mako cheno Umar Sar Abdoulaye Sar a weltanama ko moƴƴi namdal ngal ngal waɗi fayida machallah mbiɗa holko waɗɗi dognowo oto waɗi dognowo oto ko gueɗe joyi ɗe code de la route wiyata les cinq règles du circulation on cinq règles hembo idi waɗɗade chauffeur o régal gadiɗo o woni les règles de circulation signalisation verticale signalisation horizontale signalisation lumineuse et signalisation horizontale et signalisation gestuelle les règles de circulation il y a permis la cher bo alday arasma tawaka bawdo ko madata ko hadum jaran ma yillu yaade permis du conduire otombo tudda jogade o yombo jogo kahitaji hembo celludi gilay assurance ha visite technique ha kala ko podda ko jogade e jogitaari gilay critma ha ponuma secours ha pompe injecteur ma ha ndiyam ha ampul hay e kala ruuji ma kala ka ganduda har du futi jogitaade woto yejjita hay honde yo fof timmu a dum woni les règles de circulation auto o woto mbo sidu ndiga woto mbo nin do ndiga woto mbo wadde sere do ndiga a ta gayni don signalisation o vertical woni kala tabla mo ganduda hembo woni e hedde tali he won ko ba haldata ma ko langas kode kala ko mbo wima ya wat dum don sabu woto rewdo ko hala woto dara do ko hala waddo stop ko hala kala ko din don tablaaji jamirma ya tinno mbada dum respecte ko moji fawi hen ko signalisation horizontale kala didol badangol do tali he gilay ligne avertissement ligne continue ligne discontinue ligne de rabotement ligne de rif ligne à coller ligne à côté hen didol fof wot kongol halanatma kala kongol halanma waddum kala kongol hatma accu dum don fawi hen ko lumineuse lampaji ma kanji fof yodi ku gila fodi reculuji ma ha signaluji ma ha tabla de bord ma ko hen gandata ko dogata ko hen gandata do wilma tolni ko hen gandata kadi temperatif auto holdo tolni e fo zonuji kilignota didi ganduda hide do sanceji he e do tali he e fo rouge di e code faruji didi podda wadde respecte hakkunde ma sofore be kawrata di e signali e signaluji ma di kollira hol bangne faada fof ko lumineuse de kala ko hubata a fawi hen ko gestuel woni gendarme gondo o dow tali he e alkati gondo o e dow tali he haye jom saret o mo gandanda horema ti hina fa jungo nyaamo wala jungo nano ko jungo o yekitta wala hay jom velo o mo ganduda ala signal kala bangi mo fayi ko jungo makko o yekitta e taccio tali o tawado taccirta do wana passage pioto onne ko jungo makko yekitta o nyaago don fuko gestuel jaya a edo gede jowi ko hen tongotoda ko moj nduwa wa jogade auto kono tawi a wawa tongade dedo gede auto a fotani dum jogade dum do de cerno sar abdullahi cen Umar
golle man jodi pewi jabol ma labi labti wadamini kala kedido ma danyen hadima umminde oto holko waddi modon kanko do hen dogna woto sar abdullahi sar salminama weltanama namnalma minani gal wadi faeda me adanima ko sufur do sufur futi tongade do hawaba jogade auto joni non ari auto makko futi immade do o wondo do futi mo imminde do mo wondo do go o futi ko tarade auto meter ko tari ko auto o fuf wota hay hunde won don hayta woppido auto joni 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 ngartuda joni joni jidda mo hubbude tarombo so wawi taw cuklel anani woni caggal yiany no wawi tawde neddo joginodo bagage no wawi fawde mo don tan o yah o yiany dum tek haddema jolde auto yaambo taro ha para jola ta joli auto ko façon auto ji ngodi ta hubbi ta wadi contact wodi ko lampaji di gandanda hore ma di a fot fadde ha di don lampaji ni fo ndua hubbude woni lampa surface woten otoji di ti lampa surface o nyifi a hubbi woten ganda kadi kudi 24 a yotor tan kubba wana otoji essence kadi yotor tan kubba a fadata surface a hubbi ha parda wodi ko kadi otoji di ganduda ko hendu nawata di hendu jogi fayon hendu jogi ambreaso ko hendu jogi suspension woni amotio wana bisuji di ko kusender di jogi wadata hubbi ya fat lonen de hande hewa lonen de hewa ruttay appare pirsas nana o pirsa ganda o hewi ha pari weddoto ti weddima woni pirse ey don fudda imade haddema imma kaba sentirement sécurité ha fewa tawi auto o wot gondodo hen tawi won gondodo o rhe mo ganduda kany burma judde wala ka an buri dum judde ndek la cousin o ha ngona a l'aise e cousin fuddo da imade ey mere ya ko rek dum don Cheikh Oumar bodaliru mede ene feri feni loye nayde goleje ende region Louga holko sabi pelbundiral otoji ciagal moni kala jogi ko lawol mum e fayide mudum Sar Abdoulaye Sar a weltanama a juraama namnal ma wadi faeda biida holko teki auto jina pelbondira accident a fof aduna o fof hawri ko gede tati ngaddata accident auto ji felbondirde ko gede tati ngaddata dum woni chauffeur o auto o tali o tali o woni lawol ngol hengol tolloto eta mo ganduda eta o fewani chauffeur wasa andude rewa hen ha pelbindiral woda wala chauffeur o wasa andu ko wadata ko rewa dum don ha pelbindiral woda wala tawa auto o jogi nyaw jogi nyab an soforo tawani no podda wade ni a wawata andude nyabbuji di gondi auto podda ko kala nyaw bo auto o fenyini tan an automatiquement podda ka andude on don nyaw tawi non wawa andude on don nyaw ala frein wala ana ala gandal ta sukkundire auto ji he a woppata distance sécurité sabu auto tawi ta yibi tawi a yabani hay hunde ko an goto e auto he hembo woni lalagal hada sukkundire auto ti hodon ndoga temadere potta ko hokkude distance sécurité temadere mètre tawi non ka charsudo ko temadere nogas mètre potta hokkude sabu poids mo charsuda o on don poids mo jet e système freinage tawi kadi ponuji ma ko di baddi isé dum jet e système freinage tawi kadi mesre wo tali o no leppi wala dum tobi wala bom paabi kewdi ga gondi do tali he
wala nokku wana gulumbu do ganduda banana e oltete ha hewana wedde do tali he don don fof a fot calcul système freinage o kala da porno da draade a 50 mètres wala a 40 mètres hada doga 100 don potda ko beydude distance sécurité o sabu dum don gonduma do tali he woni mesere nde woni punuji baddi isidi woni poids mo jogi daw fof suyata on don système freinage dum non tawi ana wawa dum calculer kala do auto wadi freiner te a hokkirano on don distance sécurité hada way arde do makko a ko buri ko kadi jalaade hewbe be ganda application dépassé auto te hada wada dépassé mais adani no modum e ligne horizontale woni signalisation horizontale didi badade do tali he hadde ma wadde dépassé auto yo taw do do badata dépassé ko do potta wadde dépassé mo badata o dépassé taw kadi ko an buri dum yawde sabu on potani sawnandirde ko juute do tali he kolla dum hadan dum wada dépassé ha kanko o lama o tini hadan dum wada dépassé annene dernier dum do woni ƴeewa rétroviseur ma derrière mbela ala bado wama dépassé ha para mbada dépassé ha laaba cer woto wat que de poisson woni njalta tan natta ala a yaltata ha laaba ha ƴeewa rétroviseur ma droite ha ganda woddi dum duttuda tawi din don den don gede tawi a andade wala tali wono wadi nyaaw woni no wadi gasde wala no wadi dodanuji ganda di ngala panoji sabu agent route wod gede kewde de ganduda agent route ko kambe poti wadde dépendance godron agent route tawi non panoji na manki ana anda lawol gol podda ko yarude sesse eyi dum de ceerno Abdoulaye Sarr e do gede de kala pahamodo de mbattuda en hakkille mako mujji Allah no wawi ayne mbadda maîtriser code de la route normal kala ko mbeda wat mbada kala ka kada da gaccha Allah no wawi ayne ha auto mo jogida o matériel abonnata eyi abonnata te auto Sarr Abdoulaye Sarr pesaddo barigaaji jeedidi te hina doga 100 kiloji jeedidi pesata do tali andir din kiloji jeedi didi pesada do tali he ta wadi rantare hunde do sama dogata o ko 7 ton jottorta don Sarr Abdoulaye Sarr 7 ton hejane koygal hejane matériel hejane hore wadde non il faut ngartelen hakkilaji min den don gede tati aduna fuf hawri hede ngadar accident kono min mami faw hen gedal godgal do leydam Senegal ndi jibinami ndi jangumi auto ni jirumi kadi système no permet d'anirte do deux code de conduire hande trois louji Sénégal trois louji service de mindi pop kala dossier mo tawda don buri hewde ko deux code de conduire wadde arrangement nani don permet ko wadi sensible fotani wadde arrangement kala mo wawana auto a fotani hokkede auto ana feeda affaire a yawtude Touba maggal ana feera yawtude tiawon gammo mbada auto mo ganduda kombo 3 mètres passa don poids laissé ngarta totida mini cabillon tokoso passa don kadi transport tan kokkida auto paado bamako wala kokkida auto paado wursogi wala bakkel mbada hen ko woni chapande jeegom neddo wala chapande jeetato neddo tawa nogas be ko rewbe debbo hen fo no jogi bibbi dido ko temedere kelka fawbe a fami dum kala mo wona responsable a fotani tottede auto eh timinani nanalma di labani nan a jarama cerno mar labi cer sabu auto hande halki ko heewi woyni wondo gayni fami ha labi yaltini baba galle yaltini nene galle wari sukabe dum non hande permet arrangement modjani cerno Omar ha hande gonden ko yewter men budal yurmende pannoji code de la route nodi poti e do ngoldo lawol Sarr Abdoulaye Sarr mi salmani mi juri mama mi weltani mama ko moddi machallah e namde ma badde faide nafatte mi nafma nafa kala kedotodo nafa kala kutoraddo tali e kala kutoraddo auto auto hande Sarr Abdoulaye Sarr kala mo jida anani hutoro auto hay dande cadeeli joni auto ki immima tan ko auto goddo wadate wonawe wadde auto kam en bawa serde hen en bawa serde auto Sarr Abdoulaye Sarr panoji code de la route di kodi nayi gadi do wite ko introduction danger indication
et obligation. Ido panuji nay tongi code de la route tawi tan awawa famude ido panuji tawi tan awawa de famude a fotani hutrade auto mais haale dum go dow interdiction wonata ko ron fon o wonata ko bala circle o wonata ko rouge symbole o n'importe quoi ana wona hen wota rewdo nani hen stop nani hen wota dokku yawti dum do nani hen mi hadi no mo dum do mi woppi anani hen a fami ko dido panumuji tongi ko de la route danger triangle wonata virage ko danger triangle rouge pawado e tiagal auto pando ko danger dodan ko danger dodan fité français ko kiti mbabba dodan kiti mbabba kono wité ko ralentisseur ya yahru do cesse sindu bom hada dum fami pano biido mo woto dogdo ko yawti 50 jarani hada wadne dodan kono a wadante pano biido mo an woto dogdo ko yawti 50 ngara jira don dog 100 wadde dum taki badanda dodan ko keeci mbabba ta yani hen o wengete wengan mati wengi mar way gañade hada way bonnude materiel mo jogi daw kono non ko ralentisseur ko da ko yarude hen cesse indication kany wadan ma indiquer do ko restaurant do ko station do ko hôpital fami obligation ko kany wadnatma rewdo wana han gamoti awonti foti ngara odo tabla wima jipp national o rewdo ngara ha lawol gorgo wima ala ko don defta indication indication non wadi annonce tabla wana annonce woni gondidi autoroutuji he panoji mawdi keda dima dowdi ko annonce an a wirtima po an a happy padwa ngoldo lawol wima tawi ko der padwa pada rewdo tawi ko parcel pada rewdo tawi ko autoruta pa jatta rewdo ay annonce hen tabla fof won ko halata tawi tana wawa wadde respecta ko tablaaji di kalata ko mi wima sar abdullahi sar futani hutorde auto sabu auto ko di dangereux aywa mi lana golle man jodi pewi cienou mar auto alay sago ngona kumpiti dum pamdu dum xono neddo wayat ha wona chauffeur mbete ko moni kala bawde dognude totte auto yo dognu wala xolno neddo wayat ha wona chauffeur no comme almami djumani eh sar abdullahi sar xolno neddo wayata ha wona chauffeur timmudo woni permis mbo kebata o woto wanba arranger yo gandal takma jogade permis gandal yo tak keba permis mi halima go dow service de minuji senegal service de minuji di ko deux cotes deux conduire pour hen hewde wad arrangement nani don boyani mi ari e service de min goto do der leydi senegal kono sinde min wondo ingénieur kokiro permis o e premier matan noddude wadde be présent e wadde be absent mami ustu hen hewbe sabu conducteur tigrigi koy comportement mum yewata foti ko jogo comportement mojjo kono borno da pade chakam charak borno da tubel ngel ganduda bangi fuf nani siki jippina ba ha tubel ma toksel ngel porno da sudde no feña mbada makna kaboda hotonde mbada jimbe e horema wona gati gati hada woni gorko dum vraiment jillotore permis wana non foti wade jillotore permis porta wonde ko neddo timmudo bo ala ko manke ma kila hakkille ma ha e comportement podda ko wonde neddo labdo neddo mo yawata finnude neddo badirowo cesse ko non conducteur tigi rigi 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 foti wade tawi way non ha parda kokko wama permis o yo wanma waddo makko examen normal gilay code de la route ha e conduire ha e circulation ta yalti don timmuda ko kokoda ko timmi rewna lawol Allah na way wadande ma jam accident wodata Cheikh Oumar hadimen arde soudumen
SAS ndu dillata hande no moji ani cerno Mohamed Samodi min jidi andude ko holnde nada auto sabamin gaddado humpiti auto Sar Abdoulaye Sar mi welti may namnalma Oumar Sow nati auto ko wuro witengo kebe mer en 1990 den de meda yare dubi kewdi sabu ko 2175 ko dimi aduna den nan mi auto natri mi ko mécanique 2010 2011 2012 ko den ko superaji ngodi woni badoji di rapide der Dakar bité Dakar rapide der Dakar badoji urbain di on don super de idi kam nawde ñande ndawmi kebe mer mbaale mi ko njum ngartumi Richard Toll ko din don superaji ngonmi ha ngowmi fuuta ha wayno ko fuuta jibinaami ko jettan mako wursogi wadi ogo sinchu garba fa bolo sinchan kanel fumi hara wursidi seno palen sinchu bambambe dayba dendori hunare bosiyabe horko jere gasam biri semme hawre jamugel jallubi dunde yere male fajar oki lacce tanya furu mbulela bunji futan kobe e bunji wambaabe bunji sarqullebe ha wi'an ma do woni triimbe karfur bakkel ha yoteli ma kidira ha bala boyngel yuppe naaye koccari en ha yoteni ma tamba ha jalla koto parka nyokolo koba makol ha wi'an ma do woni kedugu ha yaltude kedugu yetta ciokoy neppen termes dawiyaaji ha tuba gine fode auto nawi kam tur eske nden ko mi langowo ko jettan mako sigan jor kadi warat ma gudon po samen simbande balante simbande balaso sare yaba nyaagis rewi tana fayaltu kolda immati kolda ha waran ma jande malande jannaba karafur njaay karafur jaarumbe ala hen de dumi anda hakkunde kolda weli ngara waran ma manda duwan gulumbu ala hen dumi anda a der leedi men do Senegal ha Allah wadi jokkin mi jangugulam auto ko dar a 2000 31-2000 per mam yi bo wadi hek dubi nogas wadde min mi wadi 30 ans e auto a 2005 president amen Abdoulaye Wade o wadde banque mondiale min badi formation cetit prévention routière sécurisme commercial ha Allah wadi mi hebi hen diplôme mo jida e permis anani min jogi tataaji di dogati der Dakar ligne 32 min jogino 8807 mi wondi hen dubi jeedidi golle de musi commune kala nan ko formation fo ko ko firti dañata hen tan ko jom auto o minen ko tampere mehre min gondi hen duttime e 508 duttime bisuji continue mere dogo bamako ko jettan mako diboli ha kay imane ma kidira diboli ha kay ha wi'an ma ko do woni jema ha yalton yaltan ma da wite torodo ha yottani ma do wite kulokani e jijini ha wi'an ma kati nani bamako nani ala hen do majjimi ko otatan gandumi hidum tan jangumi mashallah eh Allah wanni kam hen sutura wallahi permam meda yahde commission wallahi permam meda kam majjirde ha nyalade wotere mi wadi taxi kadi no akshot a 2001 de kemi permis ha parmi mi jogi modo 508 podor Dakar mede imo usine ñaari tali mede ya ha podor samedi fof mi wadi ton dimanche altini mi art mi imito alhamis o kadi Dakar mi imoto alarba o kadi alarba o kadi Dakar alhamis kadi mi art Dakar ey mi ouyi e transport hidum tan gandumi hidum jangumi ey Oumar de rewi don mi wadani taxi Dakar non kono ko mi goddo der Dakar ala do majji min der Dakar sabi dum ko wuro Cheikh na Cheikh Sadou Abihi gongo njeyami ina heewi sharifaabe be ganduda ciernan ko sharif boy aidara mo ngam ngewul lo burunaabe kadi ko ben goni serenbe amen non tigrigi ko ben taki min jidi Cheikh na Cheikh Sadou Cheikh Ahmadou Ndiaye ko kanyum taki min rumi Cheikh na Cheikh Sadou lo doyi kam ko mi jidaado ton sabu minen ko min dekole naabe ko min dekole naabe e dekole min jeya Cheikh Aljuma Ba ko dekole jeya kala jafarnaaju bo mo ni heewi guri hande der Senegal ha Mali fofu dekole jimmi
eyyi ɗum machallah kadi meɗa yirli e nder Sénégal ngo saabu meɗa waddi e sirifaɓeɓe tourné ji mabɓe e nder almuɓe mabɓe e nder Sénégal foof eyyi a jarama ceerno Oumar en dañi capantati minute yewtere men ari e gasde nde tawno buuɗal rumede ko capantati minute haɗat kono yewtere nde ene weeli en mbawa uddude taw en natani e heblo sukaɓe Afrique holi yiyande ma e heblo sukaɓe Afrique Sar Abdoulaye Sar mi salmanima kadi lawol gongol mi weltimama kadi mi weltimama ko moƴƴi machallah e namde ma baɗɗe fayida Sar Abdoulaye mi aranma e application goto biteɗo Rasvo hadde mima arande e nder suudu men SAS saabu on ɗon application ne heewi hande chauffeureɓe ɓe ganduɗa kala hen mo namdiɗa holko woni Rasvo wawama ɗum firtande Rasvo ko application mo ganduɗa ko laabi palpalti o waɗate appliqué woni crossma erreur o woni ta happe crossma ya wad ralentir a o woni ya wad avertir s o woni ya wad seere bangge mo paaɗa o v o woni ya wad vérifié en cas mo paan hefti e nder intersection he o woni ya wad observer ɗum ɗon koko jari andude kaynama 5 priorité à droite 2 routes secondaires, priorité à droite, 2 routes secondaires dansées, priorité à droite, balise 2 routes secondaires, priorité à droite, intersection sans signalisation, priorité à droite, faux zone clignotant, priorité à droite. Et donc, il y a des gens qui ont fait intersection sans signalisation, où il y a des gens qui ont fait des choses, où il y a des gens qui ont fait des choses, où il y a des gens qui ont fait des choses. Et ce délai de passage, où il y a des giratoires. 2 routes secondaires, où il y a des gens qui ont fait des choses. Kawrude ladde keddo jungo nyaama fudi yaade balise 2 routes secondaires wana balisaji battidi virage ko noddi wadama didol hakkune gol din goni balise 2 routes secondaires 2 routes secondaires danger woni kala taliji didi palpal to biddi poddi garat kati sabu taliji mbadi ko cebondirdi garat poddi garat taw ko ko wadi ledde non hon kasmas yete ha wawa yide ko arata ko keddo jungo nyaama fudi yaade faux zone clignotant faux rouge woti arati jaune o bolo hembo wada clignoté don ko ketto jungo nyaama tan futi yaade eyi dum woni les 5 priorités à droite sur fond futu andudi eyi sar mbiida suudu men SAS wallahi ma sha Allah o docteur Abdourahmane Ka e wondibe makko aduna fof futi ko doona dembo nyaagandombo juudde balde anne makko no feewi yi ande makko no feewi miijo makko ko miijo wadgo rar ngo ganduda nyande Allah yottiningo ma fuf en gandu ngo do miijo ala meddo ngo miijade e rendo pulago ala meddo ngo miijade kadde Afrique men ngodo wadde ala ko wadante ko wana nyaaganeede cellal e jundbalu kanko e wondibe makko fuf suudu men SAS Sar Abdoulaye Sar min mi tindutan tudimi tintinde te wallahi ko hen gonmi ha joni wot panel goto mo uddinmi kolda mi susamo innir suudu men SAS sabu kalamba ala action a fotani wonde nder suudu men SAS kono Allah na waddi me gorko pullo mojjo teddudo mo meda yi mum qualitéji di kolimi premièrement ko juldo ko lafdo ko ballowo ko kara siro woni cerno Hamadou Samoudi so on Allah waddi mi hande me dum dognana me dum wadi respect me dum yidi sabu darne ne jimi nde hina nde dari kadi e hedde cerno e hedde docteur Abdourahmane Ka ngadje on don panel indiri mimbo ko yibbe golle cerno Mohamedou Samoudi Sow kono non immi nimbo ko nyande suudu men SAS immi hina yaha kolda tawana jogi jabbibe hande panel o yawti chapande jeegom yimbe taw non ko responsable luji boli wonde hôpital régional kolda e aynibe ardibe gaynaka e wano journaliste uji sabu ceddo balde nani hen kanko ardi Sara FM Jeynaba Fili balde nani hen ko kanko jogi RTS mbo kolda Martin Sambu nani hen ko Jola ko haldata pular ko no kaldiren pular ni no kaldiren mi pular ni
hôpital régional o liguto e wala dibe makko fof lani hen ibrahima ceddo balde nani hen ko kanko jogi daande aynaabe be fof noddango darango o ari do wonde yimbe jeegom kono be garo yiko takusan tawi affaire o no tassa tawi dental ngal la tassa bato o tomaani hen andude hay hunde kambe fof anane der den don fedde alaaka immunibe ko wona yillaade action aji kaynama penda Moussa Sow debbo katante darido kaynama Oumoul Diallo o Oumou Diallo o jeya ko tanko ngo der kabada ko sare alkali ngo pirta tali o bada fundangi tun tanko ngoni gardido rewbe hewbe hay madame le maire en fof e nani hen cillotal en ko jom suudu almami mbo kolda imam rati mbo kolda ben fof nani hen e cierno jaawo kanko jogi mouvement ji didi ganduda ko Oumar Mamadou Diallo ardidi e woni gouverneur mo Tamba o fof ko cierno jaawo jogi e jungu makko on don panel anani wuri anani dari cierno Mamadou Samoli Sow anani jippo hen anani haala hebe pahama minen fof Mamadou Sow en Ibrahima Sow en fof nani hen mballandira bela suudu men SAS jogo doole dir kasamas eh dum min du wada ene way taw dum tinaka bon kono min dum wada sabu yidde kolle suudu men SAS gorko kadi biter Samba Coulibaly jeyada bonji wambabe darani do lewre e bundu o rentini lewre e bundu ha halde mbarodi Alsan Boli hanki cerno Ahmadou Samoudi Sow haldi e mbarodi Alsan Boli ko juuti mbarodi Alsan bom kungol burungol kam wadde frappe kungi makko de halata cerno Ahmadou Samoudi Sow de cerno Ahmadou Samoudi Sow hala nimbo ko pulago tolnido e ko hefti pulago ko wi dum ko pullo dejju hadde mi wayde après min jewte whatsapp hollatimi ko tajo kupo biye makko France aller retour o ara o darano suudu men SAS hay tawi ko balde sappo joyi warata do o wara dum ha gandaate lawol kolda imminama taw lawol tambane anani hen lawol bakel enani hen wadde Sar Abdoulaye Sar suudu men SAS bippi fulbe yobe jimmo be nanga be njag be ngolla inshallah taala wel Cheikh Oumar golle man jodi peewi amin ponno jabbade kongol ma wasiya faadere nongo kono hojumaaji men ngasi halabi musibe teddube wonno kodo men ko dognowo oto ngana paddo ngurnda mum e ot kumpitido tali kumpitido dirango moteur woni Oumar Sow dindi men gorko mo nayde goleji ne tawe nder region Louga jiyado e sud men SAS hande kan wonno kodo Weltare TV boudalirumende so feri feñe windere feñjay batake musibbe mon gido mon seyil mon Sar Abdoulaye Sar ketki malaki jam yo jam Allah nyalla ne musibe tedude Thank you.